Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddude lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan, rafiiji ma irto. Celluɗo ñawkino, horooɓe jamma rukuuji mookino. Allah ɗaanata ko janngo mata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis alaa geɗal, waaju hoore maaɗa haade mo fide mo peral. Reno kala kene wiye gofal, kene nanu ma aljanna waɗum gollal. Gite ma koorat, noppi ma koorat, hunduko ma hoorat, terɗe ma koorat, juuɗe ma koorat, koyɗe ma koorat, ɗemngal ma hoorat, an fof ma hoorat. Gorel, gorel. Ndeysaan. Walaay wiima Seydi Thiam, o woni Hawwa. A manda fof no mbawɗa wuurdude oɗo baabiraagal. Aɗa muñi, sino hol gonanno toon no yehi haaju mum, wiima Seydi Thiam. Baabiraaɓe nganndanɗaa hoore ma alaa ko ciftorte diine so wonaa lewru koorka. Zéro stress. Wiima Seydi Thiam. Zéro stress. Zéro stress. Aha. Zéro stress. Accu guitare ma o, ko nga yimɓe ngoni koye lewru koorka. Sa hersaani kam, hersu Allah. Ene waɗi paawuji nganndanɗaa hoore ma, so ɓe ngalaa ko lekki dépasse, walla paawuji nganndanɗaa hoore ma haala WhatsApp, vocal uji bonɗi e nder lewru koorka. Hawwa ɗum fof ne muñi, ne yiiri, ne woppu yitere mum. Aɗa anndi haɓe mbiima ɓuri bonde fof ko hoddude Iblis. Aan ka Iblis. Aan o, baawɗo fof yo reende. Iblis o haalata ko goonga. Kono Allah seedi ma yi. E nder lewru koorka, vocal uji ngoppaaka, paawuji nayeeɓe ne njaani e ndiraagu en. Wiima Seydi Thiam, a muñi fof. Salaam. Jeere. Eyi, hannde kam kaalis no woodi. Jagguɗo. Kono heɗe, sa yehi, gite ma les. Inchallah. Eh, hoto haal. Allah jaɓi. Hoto ƴeew ko ƴeewaani ma. Hay ko ƴeewmaani, hoto ƴeew ɗum, a nani? Ɗum wonaa Hawwa haalante ɗum noon. Ɗum holko hono haalde ɗum ko wonaa Hawwa. Ene anndi hoore mum, ne anndi kadi ko umme mum, ne anndi ko takke mum. Ko mi luuɗo ɗo suuɗam ɗo ngonmi kala no jefti koccaram ko haa timma. Wiima Seydi Thiam. Sambaraki. Zéro stress. Zéro stress, sa refti heen mi hirsuma haa ɓuuɓa. Mi hirsuma haa ɓuuɓa. A yaa ka Iblis. Iblis ne ɓurma haala. An ka Iblis. Wallahi, an ka ceerno. An ka denndinoowo. An ka naafiiga. Waɗi ka anndaa en bon. Ete ƴeew, wallahi, mbiɗa joganii ma secret, so ƴeew, so mi haali secret ji, an galle ma fusa dal. La ilaha illallah. Min holko nganndanɗaa kam? Holko nganndanmi? Holko nganndanɗaa kam? Ha? Ƴeew, mbiɗa waawi waɗande min hay message, so seeɗa rek, seeɗa. Holko nganndanɗaa min? Cikkanmi nandu koye ma. Zéro stress, yaltu galle o. So mi ƴeew, adde ne seedi, mi seenni, ƴeew, mi naata suudu, mi yalta, mi tawma ɗo, ƴeewa ko mbaɗa. Ƴeew, so mi soppataa, mi soppataa, mi mbiya kam wona. Ah, ñoolam. Wallahi azim an, wallahi secret ma galle fof mo haaltuma ko mbaɗta ko. An. An Sambaraki an. Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddude lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan, rafiiji ma.